Ayo lele, lele, pulo. Ayo yam yo, ayo yam lele, pulo. Al akunemi Fulbe TV, Fulbe TV, not Fulbe TV. Lo jagu yo Fulbe TV. Tele keso are men, wani Fulbe TV, Fulbe TV na hale gubali choftal baldi, na hal chelal, final e ganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe tedduɓe hettoɓe Fulbe TV émission ngaji men kesi joni poɗɗen émission ngaji men wanni hettuganda paama ɓoytagaren ko émission men 100% pulagol hettuganda paama gonɗo gatte ko ba alsan kalidou bisimilla maɗo e Fulbe TV ɗum noon garata gandanamen seed e fati e gandal goɗe walla wiyete ko astronomie ɗum noon bandiraɓe tedduɓe kettorɗen jaam ɗum noon on jaram. bandiraɓe tedduɓe on calminama juurama ko Alassane Kani mi ruttima mi waɗino nane kono affaire nde yahani e mbiɗon oɗo planète ko amrikeji jiitimo e ñande 6 lewru men nduɗo août o jiita e ballal noon eɓe jogui ko wiyete ko télescope hono jurnorgal walla longorgal ƴewdorgal walla noon mbiyeten télescope ko longotte ko TESS wiyete ko TESS o firtigol ɗum waɗi ko T e E e SS TESS firti ko ko mot anglais transiting exoplanet survey satellite ndi ko TESS waɗi ko T e E T gaɗano ko transiting O ko exoplanet S gaɗano ko survey S ɗimmo ko satellite ça veut dire ko transiting exoplanet survey satellite ɗum woni TESS télescope TESS e jogui télescope goɗo Hubble on nder asmane heewe ɗo omo longo omo yurno omo fota omo nelda joni noon nde ɓe jiiti planète o adan ɓe ɗeɓi wadde erreur goto erreur o noon ko étudiant goto lycéen astronomie ko on jiiti e gueɗe ɗe ha fewi haalaniɓe lycée o wiyete ko Alton kanko étudiant o alors joni noon kayre nde ɗo woto jeeƴi toon jeeƴiɗo systéme solaire ne waɗi planète uji tellurique et gazeuse ɗum koto gonne ga systéme solaire men no ono juɓɓuɗo men nangue ni waɗi planète uji baɗɗi leydi e gaz uji baɗɗi gaz glace ɓolo nde ɗo noon oɗo étoile on jogui planète uji tati ene jiilo ene doga sara makko wiyete ko ɓe inni ɓe mbi o wiyete ko planète TOI 700 kono noon oɓe inni planète uji ko tati TOI 700 B e C e D joni noon hono planète uji ɗiɗi hen ɗiɗi hono BO e DO ɗigo ano gandi planète ko hono planète gaɗano hen goto ko intérieur woto extérieur B e D planète intérieur ko B e planète extérieur o ko D ɗin ɗon ko rocheuse aw tellurique walla men tellurique woni ko baɗɗi ko wiyete arab wiyete kawakib sahriya aw kawakib ardiya woni mana taw ne waɗi leydi duflaldi ina waɗi ceenal waɗi kaaji ina waɗi fof ko hono leydi men ndi mem oɗo planète mbiyata TOI 700 omo waɗi ko planète nanduɗo leydi ndi ɓuurimo leydi ndi mawnude seeɗa noon leydi men ndi ɓuuri kanko ɓuurimo leydi men ndi mawnude seeɗa joni noon omo jogui planète central
on ko see on gon hakkude on ko see on ɗon noon ko gazeuse on ɗon wona télérique wona palade télérique woni palade baɗɗo leydi baɗɗo kaaje ɗo ko gazeuse mi noon systéme solaire waɗi 8 planète hen 4 ko ardiya ko sahriya ko télérique hen 4 goɗɗe ko gazeuse woni tan ko glace ɓolo woni toon ko sa partie de Jupiter Saturne Uranus Neptune ɗeɗo fof ko palantuji gazeuse so immima no Mercure Vénus Terre Mars ɗe ko wiyete planète télérique ko ɗeɗo woni planète uji kawakibul ardiya aw walla mbiyen e arab kawakib assahriya baɗɗi leydi baɗɗi kaaje leydi woni planète télérique mi darto bandiraɓe en jennama en gandi hassino gurdam toon wona enen ɓeɗo ko ƴeewoti ay goto wawa fewnu laana mbawode vitesse neɗɗo no doga ha yetto ndeɗo hoodere ndeɗo oɗo planète wawata wonde donc ɓe mbi koye zone habitable kono ene kam ɓeeɗo en laana kar fewnaka taw en ganda noon ko wiyete extraterrestre ɓe so tawi toon ɓe ganda taw kayre ndeɗo hoode oɗo planète est ce que ndiyam kam no toon ɓe ganda noon so tawi gueɗe guurɗe toon goɗɗe kono noon ɓe tawi kamɓe foti wadde ndiyam kono noon ha hande e majji ko heewi composition oɗo planète mbiyaɗo ko heewi hen anda composition makko taw kono tan ko zone habitable kadi potentiellement habitable kadi omo waɗi ndiyam donc sen jiilo gurdam jiiloɗe gurdam koto ndiyam woodi wonno Allah wi wa jaalna min almai culle cheyin hayyin afala yuminun to suratul anbiya to wiyata awalam yara alladina kafaru anna alsamawati wal arda kanata ratqan ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء هين أفلا يؤمنون آية فانتن دار في سورة الأنبياء ndiyam nguurna dañete koto ndiyam woodi so tawi nguurdam toon ala sago tan ndiyam ɗon ndiyam to woodani nguurdam woodta firtiran neɗɗo a wawa bani adam wawa yaade caggal leydi ndi huuɗi a bangeji goɗɗi wona palantuji men ɗi wona hay nokku ha soɓe jiiti ɗiɗo palantuji ko zéro nafata hen hay batte ala gandal tan to yaara ɗo nafata hen hay batte par ce que ala ko mbawɗen majji en mbawi yetti a toon ɗo e mars tan ko voyage tan ɗo e planète mars ko hitande aller et retour 6 mois d'aller et 6 mois de retour taw laaɓe dogo dartaki saka noon ko wiyete 100 années lumière bandiraɓe tedduɓe Allah wi wa fi l ardi mustaqarrun wa mataun ila hin hal ata ala l insani hinun min addahr lam yakun shay'an madkura haade Allah wi tagi yimɓe koye leydi he ne taga koye leydi poussiére oto leydi kadi hen imbitto en mbawi yaade banggueji goɗɗi ko Allah soki en ndiɗo leydi ɗo kaaten en mbawi yaade nulle part Allah wi to suratu Taha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wara paɗi o wi minha khalaqnakum koye mayri min tagi on leydi neɗɗo tagira ko leydi day ɓakkere min tin خلقنا الإنسان من سلالة من طين معناه طين الأرض هذه منها خلقناكم كوي مايري من تجون وفيها نعيدكم كوي مايري كرسون ما يقول من نترون ومنها نخرجكم تارة أخرى كوي مايري كرم جلتين لا يقول لك سبحان الله جالس تيميكم عند بيت حسين نقول دانيا دوايا دواء وكذا دي هو يا بنقول سرادي بس كالله بيكو هن تقدن هن تجين كوي هرتان كوي هن ديمتر يوم القيامة ربانين o wi ani ɗe jaha bangeji goɗɗi koode goɗɗo rek palantuji gonɗi nder asman e gimmito toon non kono ko heewi wallahi oɗo l'univers heewi kawisaji Allah so en ƴeewi galaxie koɗɗe noon galaxie fof no jogii ma won 300 walla 400 étoile te 400 milliard étoile milliard uji temedde étoile hoodere
hoodere fof ne rewni plantuji mum kadi ko ɓuri kadi maɓuri kadi temedde ko witte ko de galaxie ina nder weeyo nder asmane he galaxie ji fof galaxie fof ne jogui ma won 400 milliards étoile oto paale bandiraɓe tedduɓe en mbawi ad nulle part en mbawa so wiyama noon extraterrestre ne goodi wawa ne wawi wonde par ce que Allah haali asmanuji wama bassa fihima min dabba ko waɗi hen kullon mumantewon dabba fi samawati wal ardi wama bassa fihima min dabba firtani yimɓe tan nandiri wasa wonto kulle goɗɗe goodi koyno tagoje Allah goɗɗe ganda so yimɓe ganda so kullo e ganda wasa en ɗamina anduɓe ɗamini wasata woodi nde ko noon hasoɗo palade yitama goɗɗo yitama ɓuuri ballade bani adama wawa toon yaade bandiraɓe tedduɓe kalen ɗo tan jinnan to ko andinde on nde wiyete ko TOI 700 B C et D on jarama calminama ko alsakari yallah ko en hirde jaam kawkab goto jadide biyeteɗo kawakiɓuji ɗi ganduɗa hen harij نطاق نظام الشمسي بيته اكسترا سولير ولا كوكب اكزو سولير توكو ونكو زون ابيتابل تولو جيتاني ko amrinaɓe jiiti wonani hedde guila 600 janvier neldaɓe noon wima hen commentaire musidɗo goto no amrini abdoul sow ni ɗum mbaɗmi hen commentaire no ɓe mbimi haalami hen ko ɗum firti ɗum nan mi windande